Assalamu alaikum bandirabe hettiyankobe Damga TV eden kebido kabruuji gumiriden ton wuro wetengo Hawre Hawre non jia koy commune mo Hawre département mo Kanel région mo Matam holko kewi ton ido dumunnaaji saxaaji bennudi honko kewi ton ko wiete nguy xaaji bebe nganduda ko sukaabe dariibe be ngarata ko pecce jamma habbe mbadi ko wiete maskeji mabbe be jogi kabirde de nganduda ko bonnoje ngam waawde wadde nguy kaaji mabbe dum do non kemit commune Hawre be nati ton e galleji wondi be gujji wondi ganduda kari dibe jidi nadde be donki yobe gujju ko sakti ho ko nyene aljumaande dum wadi ton to ganduda ko Hawre wadi ko jamma mo ganduda ko jamma aljuma o ko pecce jamma be ngari e godon wuro be gaddi kom kabirde mabbe be nati e galleji be nati don e galle goto be yefti don ko heewi bandiraabe wuro go bandiraabe commune bandiraabe diwano habe ngero wullango honbe ganduda ko be ngoni gendarmerie nationale ganduda kadi ko kanyume ngoni jogibe securite diwano nde bawata darade e darade ngam walludabe kambe kadi bibbe wuro go habe nyaaga nde be daratoobe darato ngam sembinde gonka mabbe be darobe kabonobe be ganduda ko wuybe natobe galleji pecce jamma ene jogi kabirde bonde baroje dum non yobe ndado be daro ngam wawde sembinde gonka mabbe ko dum non wonno hande kabruuji garanden ton to commune mo Hawre non ha e yeso kadi so en kebi kabruuji goddi ngarten e hala he.